ayarande na ande yimbe na fecci kawni ayarande mo anda bado hono ko anda on don kam ina wawi ni so tawi faamu yi on wil hebbita kono buri hamnaade fof ko ganduɗo hunde ina andi moƴƴani kadi woppa hen hoore mum baɗo noon duwante baɗo noon duwante heddi noon ko wonko haalata ayna sallah sallah nde o hollata yimɓe ɓe laawol ngol ko waɗi ko diidol manngol ɗumne diidol moƴƴol portingol andi hay to bange yahata sa ƴeewi yaade eko forti ɓuri welde ni hay to bange ñeeñal ɓuri welde aɗa wawi yaade tan direct kode kala ko ooñi hay yaade mum ay weñoto e ɗum waɗi o waɗini ɓe misal o waɗiniɓe diidol manngol ɓuri ngol woni laawol am portingol ndewe hen o waɗi noon laabi celi ɗo saraani ɗi o ɗiɗo ngol ndentoɗi e ɗiɗo ay ɗum waɗi l'islam ina rentini en yen ndena laabi celi e noon kadi l'islam ina jogii geɗe kewɗe e allah tabaraka omo jogii ko heewi ko yimɓe ina naatira e dammuɗe moƴƴe ɗe ɗe gona gooto ɗum waɗi ɗum calceltir kadi gonni no goodi tawana wiyeteɗo calceltir laabi celi no goodi kono laabi kadi celi no goɗɗi no goodi taw ɗin kadi gartata koye laawol manngol ngol e ɗum ɗo fof nanayi ndeer l'islam e ay allah wino wolde no jeyaha dow fiina la nahdiyannahum ay subulana wadde hollata en hay calceltir kadi goɗɗi no goodi taw ɗin kadi ko puusat ma ko e laawol manngol he softintum ay so ɗi jaggeena ɗi paanan ma koye laawol manngol ko eyi kono noon sen mbiyamuji so tawi noon yimɓe mbiyata ngandinte tan ko laabi celi ɗi kala ko wona laawol ɓuttol ngol tan ngol wona moƴƴol ala ɗum kadi l'islam wona noon wiya en ayi faamulaji nani hen ko ɗin ngoni caɗele ɗe saha aɗa jagga hunde tan hewta e noppi ma hebbine e noppi ma ha cikka ko ɗum woni ko laaɓi ko tawa wayani noon eyi ɗum waɗi l'islam ko gaddan ɗen ko no satti ina sa wona neɗɗo ceeɓɗo tan ma famɗin ko mawni walla mawnina ko famɗi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bandiraɓe on calminama noon fof ñaganama allah moƴƴere en keɗima ojo gonɗon o ko ojo ceerno men ceerno saydou nour sow e ceerno saydou nour a salminama a juurama kadi a ñaganama allah moƴƴere e kadi a salminama a namnama seeɗu jam wonto gonɗa e kadi ceerno saydou nour ojo ma gonɗon o vraiment wiyta ko an hoorema waɗma analysé no fewi e ko adi foof tawa kam ko wiyete ko mbiɗo hokkuma ko wiyete ko teddugal no fewi saabu ko wiyete ko ka neɗɗo tedduɗo eyi ɗum ko yimɓe fof cettema dente ɗeɗo min kam ko gandumami ko ala foto meɗe mi anda ko allah bonka walla yennore walla goɗɗum yalte hunoko ma e neɗɗo fof maɗa hujjodira e mum tan fi sabilillah so on donki kadi famodirde e mone mon fof yaade e fahmu mum hay goto meɗa aɗa yiiɗa nde yirude maƴƴattore walla haala bonka ɗum noon ɗum kam mbiɗo wima vraiment ko wiyete sappo mbiɗo ma félicité ɗum ɗon eyyi so ɗum ɓenni ko kalɗa e vocal ma oɗo ko an hoorema ceerno saydou nour hettito vocal o no fewi par ce que premier ɗo an hoorema a wi wonde ko neɗɗo gonɗo e hunde taw ko wiyete ko jomum ne andi ne teyi walla neɗɗo gonɗo e hunde goram mo anda oɗon foti ko duwanede gaynoɗa noon mbiɗa wonde nelaɗo nde o famminti yimɓe hunde nde ko diidi ko diidol gotol ɓuttol pootingol o wi goɗɗo won lawol pewgol e allah yo yimɓe ndento wiyete ko laabi celmiɗi ayi a haaliɗo de gaynoɗa noon kadi mbiɗa wonde laabi celmi goɗɗi kadi no goodi gaddoyɗa aya goɗɗo nen no suratul ankabut walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ayi sa ƴeewi hallaji ma ɗi sa waɗi analysé ɗeɗi mbuɓɓodira woni hollum par ce que haqiqa to mbiɗa wonde nelaɗo diidi lawol pootingol to ko adi foof taw ko oye aya gonɗo suratul an'am mo allah yi wonde wa anna haha siraɗi mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaquna allahu akbar ko allah wi wonde nelaɗo lawol gotol pootingol ngol neni ndewe e maggol o wiwata ndewe e laabi ɗiɗo celdi saabu holɗum ɗi celnano on e lawol pangol to allah ngol allah wi ko ɗum woni ko wasiya dow men beele holɗum beele ko wiyete ko pewen ko nden noon hadis o e mo abdoullah ibnu masud habri o wi ñande oɗo a telli nelaɗo diidi diiɗol pooccingol o wi lawol pooccingol nen pewgol to allah o diidi
ndidon tokson gokon tawndi on do ko labi celmi te lawol en fo sheedan dari don nodde yimbe joni non sa gayne jetti o ay gondo suratul ankabut ay wonde allah wi tan wallazina jahadu fina lanahdi annahum subulana wonde allah wi nan do joomunen fewde e labi munen allah waawi do to lawol ko gotul posul yimbe dewgol o gayne kadi suratul ankabut ka o wi labi ni kewi bi o wayi do den yimbe sellata chairman cherno Seyd Nour ay sa suratul nisa allah nana haal ton ay goto kala qur'an yanke e wata gilla o da ay kala neddo ko wiete ko hafiz qur'an wala neddo ko wiete ko jiddo tafsir wala jiddo firde qur'an e wata gilla o da ay allah yiko afala yatadabbaruna alquran fa di kaddido na o do qur'an walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera sabu o ɗo ɓuran so iwno koto goɗɗo ko wona allah a yiyata hen luure kewɗe donc aya foof mo jiɗɗa firde ɓuran yewno piritamoni so aya goɗɗo ala lunnodirowo e ko kalda ko nden aya ɗi mbuɓɓodira so ɗi mbuɓɓodiri tan firoji ɗiɗɗi wona hen go fewani ɗum ɗo noon to wiyete enen duɗe men kiɗɗe to oɗo systéme o jangguetake toon hande sa yi won université ji islamique nana aduna he ɗum ɗo ne jangge toon français wiya ɗum ko exploration et comparaison anglais wiya ɗum mining and matching c'est à dire ka ƴetta donné ji kewɗi mbaɗaɗi comparé ƴewa so ala to ɗi luuri qur'anone aya foof maɗa fira il faut ƴeewa e nder qur'ane no piritani tawi aya goɗɗo buɓɓodirta e mum so buɓɓodiri aya goɗɗo tan firoma ngo fewani ɗum noon allah wiyata suratul an'am to lawol ko gotol poccigol o gaynoyo suratul ankabut ka laabi kewɗi nani garemira ɗo one majji sellata firoji ɗi pewani oyamo gonɗo suratul an'am o oɗon haqiqa wi ko lawol gotol nden poccigol pewgol ndewi e maggol beele pewon oyagamo ƴettuɗa suratul ankabut o allah wi ko wallazina jahadu fina kala ko wiyete ko ɓeɗon ko wiyete ko tinniɓe tinnitiɓe lanahdiyannahum subulana min ɗowa jomum ko wiyete ko fewde amen holko ɗowata jomum e dow mum koye dow dewe mum allah ɗe o ɗowma o newnanma dewe ma allah ɗe guila e juuluma ha e korka ma ha e jikkuji ma moƴƴi ha e baɗe ma moƴƴi ha e golle ma ha e koddigal ha e foof o ɗowma e gueɗe moƴƴe pewtuɗe makko ɗum woni o rewne ko inna allah lama al muhsinin ayi allah wondi koye ɓen moƴƴinoɓe donc oɗo subulana oɗo oɗo wawa firde laabi wata firir oɗo laabi yimɓeoɓe cikka kon laabi celludi gonɗi adun ɗini allah wawi to laabi ɗi ɗi jittata neɗɗo koye lawol pewgol allah ngol haddi sa ara hen nelaɗo wiya laabi ɗiɗon fo seeɗan dare maji allah kadi gayna wiya gaynam gare mil ɗo one laabi kewɗi sellata allah haala mum lurodirta haala makko e haala nelaɗo lurodirta ɗum noon eɗen ñaagui allah subahanahu wa taala yo allah hollu hen gonga o andinen ko gonga ndewen gonga oɗo ko duwa baɗɗo important allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al baɗila baɗilan warzuqna ijtinaba allimna ma yanfa'na wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma innaka ala kulli shay'in qadir ya muqallib al qulubi sabbit qulubana ala dinika ya musarrif al qulubi sarrif qulubana ala da'atika allahumma la taj'al musibatana fi dinina ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا خان غورام ديدو لابي يمبه هيوبه ننتو منتو ان غاندي حقيقه سو مباديدي كومباري قران حديثاي دي ا زد كون ماجيكو ان لوري كون هيوبن هان كو ميليا مو غونا وادي من انفلونسي باسكو سا وني نوكو سيري ندادي وانا هوندي ويرند يالتودو كو ديكو فولونتير بيا دون دو كو يمبه غوني مونكو اي دون مانكي سيلدو وانا هوندي ويرند kono wallahi won temedere neɗɗo han nento men to so hemno yaltude seeɗa iwi e millier mbaɗo ɗum influencé wallahi joomum koye tawo yiyata gonga e ɗum noon a salminama a juurama no mbimi a ñaganam allah moƴƴere kadi aɗa ñaga yafuya saabu ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo tedduɗo ɗum noon koye tawo teddugal rowde to dasetake ka neɗɗo tedduɗo neɗɗo foof mona haaldema ene foti vraiment koye tawo teddindema e yetto noon yimɓe en mbawi lurodirde jiyande taw kadi teddugal ne hakkude mumen vraiment min kam miɗo teddina miɗo jogue ma respect ɗum noon a salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere e allah hokken faamu enen fof assalamu